wonɓe ɗo ɓe hewɓe kumpaka holko woni fedde nanka holne sosa cosnen ɗum ko ñande nogase ɗiɗi lewru joyɓiru hitande ujunnaji ɗiɗi e 17 so tawi en juumani tawide cosne ɗum ɗe woni miijo men ari hakkille men ko groupe aji WhatsApp no mbayi hewde hande ni en ji groupe aji ne kewi kono en donki yiide groupe mo ganduɗa tabbiɗɗo saabu jiiɗen tan ko namde e jaabuuji so ɓooyi ɗum natta so ɓooyi groupe heddoro audio ji ɓooli so ɓooyi rewata hen ko mayde miijiɗen en ginninmo nanka saabu teskade golle Baba Maal hayso tawi wona to banggue nalankagal ngal Baba Maal ko golli ko no heewi ɗum noon guinniren nanka teddiniren mo ɗum kono enen kadi taw eɗen jogui fandare men wonde e nder nanka go jokkere en ɗam nan nder toon ko ɗum woni sababu ha mbawɗen sosde cosden ɗum nannuɗen hen yoga e bandiraɓe kollitɓe ɓe kadi yande nde ɓe belti hen no fewi ɗum woni bandiraɓe arɓe ɗo ɓe e won hewɓe ɓe ngal won aroɓe e lawol nde tawno won rokketeɓe waktu law garo e hedde kikiɗe ko ɗum saabi soɓe gari ɓe taw en jokkima ɗum noon e raɓɓikinade tan fedde nde guirande fuɗɗi golle mayɗe ha joni ende yaaha golle ɗe dartaji kadi ko heewi dañama hen en keeɓi hen gandodiral hakkude men e yoga yimɓe cuusodiri e nder mayre banggue goɗɗo wone yimɓe ɓe ganduɗa ngalaɗo walla taw ko hurtoyiɓe walla taw ko ɗanniɓe won hen hewɓe mbaɗanama hen foddeji taw foof ko nanka rendi waɗi ɗum no wadde mbiyen ko jokkere en ɗam ɗum gueɗal gongal ngal ko nanka kadi koto banggue internet saabi eɗen kalda internet o hande eɗen gandi ma seere ɓe garto hen to on banggue holno loriri wona yimɓe ɓe ganda holko addi internet hol sababu internet ɗum saabi eɗen jewtiti wadde ɗen ɗum saabi mbiɗe mbayen keeɓi hitande ene moƴƴi mbaɗen